Min wiyete Sanda Boro mo anduɗon gimowo fulɓe mo lesdi Cameroon, gimano pulaku Africa e imanowo Dr. Abdullahi Bello Bodejo. Ngam Allah kanko Dr. Abdullahi Bello Bodejo president mi yetti Allah kawtalore o jawniyam mi wara, kuma mi wari mi yiidayi be mako, wallahi ɗum welayiyam. Useni mi torake gomnati Nigeria, useni ɓe kabda no ɓe kaddirta fuu. Mi yiida e Dr. Abdullahi Bello Bodejo before mi wata ɓe kabda ɓe jofamo. Ngam Allah wala ko ɓuri sembe wo'inego, wala bo minon wala min anda ko o waɗi, amma ko ɗume o waɗi gomnati Nigeria habda yofamo mi yiida be mako. Ngam ɗum welayiyam wargo Nigeria mi yiidayi be Dr. Abdullahi Bello Bodejo, ɗum jagorɗo am, ɗum baba am, kuma mino yimoɓe Africa min poti min mbiya kanko woni baba amin, kanko woni baba amin. Emin mantoromo, kala bo mantortoɗo pulaku fu mantorto Dr. Abdullahi Bello Bodejo. Ngam Allah gomnati Nigeria min torike on, ngam Allah min torike on, ngam pulaku min torike on, ngam minon goni yimoɓe fulɓe Africa, min torike on jofanon min Dr. Abdullahi Bello Bodejo warta e wuro mako, kuma mi yelake mi yiida e mako bako mi hota lesdi Cameroon. Salamu alaikum.